Donc on a la droit, on a la titre, on a la dole, on a la gandal, on a la on force, on a la on hun tigide ko sa inirta juldo di momu men tongani mako julirda astaghfirullah Allahu akbar. Ah non ça on moƴƴinali few non on a la on droit. Onon do way tongande goddo e suudu Allah. Do ngandi be ngimamu be sifa juulali do ko no ngalla jogoy to nyanda jango do ngandi si be ya haale juulirde hande be juulo yaali few do ngandi Allah ko no nangiti royta parce que ko no yaltini on to ngani be juulirde inno no be wadama sanction haray ni be watta kutuba kono men to ngani be juulirdaji dim fo do ngandi haala c'est très important goddo waaway haala o ila min faatu mi ngay ko procureur juge jombo mi jodi yeso musmi yewti mami gayni andara e tira chapeau parce que la weltani Allah no kilam fere kutu haala mi no andi on mi halta mo jinam do andi on mi halta mi bonna donc haala sa wadali doy ka nyamete donc on bonni innugol no mawbe ben on tongani be juulirde ko on to tippudo si tonganon goddo e suudu Allah innudo la ilaha illallah inno wa inna lillahi onon no way tongande on e suudu Allah lanno min no es ko on ngitti 5 milliards darni juulirde on ala droit hara ko juulirde den darnu don haysi ko nder suudu mon ko nder kuuru mon darnu don den juulirde don den juulirde on ala droit innugol goddo juldo natata e mayre juula parce que ko suudu Allah donc o moƴƴinali onon kadi onon tigi don duano sanctionner won di don on hebon sanction don doit sanctionner parce que onon o yehi trop be ya bonni on bonni bur ko be bonni ko bonnere be dane bonnere mo onon sanction be hino buri bonnere be dane sanctionna be on wata daragol innon men tongani mako juulirde men tongani be hande kadi to ko juulirde astaghfirullah Allahu akbar wol take on bonni buri bonnere ne be bonni de on andi do non donc on kad on doit sanctionner de on fami voilà on kad on doit sanctionner de kono acce innugo onon innobe pitano boni honno pita ko gerente dum ko ni n'importe qui woni wolde do wana goddo halfinado responsabilité himbe innano labe la labe fo boni no wodi bombe no wodi moƴƴube ka gila Allah tagi on ko be labe tum fottudo nge mu ngono gila Allah tagi on fottale goddo sinamo labe gila Allah tagi on joni be jombini rewbe pita no jombini reka be seeda be wayno dira few be hebida bibbe hara be hollindirta boddi labe no jombidirde be seeda ta be hollindirta boddi parlo mamun jombindira be seeda tabe hollindirta boddi donc ça n'a rien à voir de yide bibbe nena gotobe no jombindirde be seeda ko kaani ko woni tun hatta poids jidin gere wingi wona affecta de bon wo gorko wo ko parce que haray be jeydi ko do wadi si jattere famille on no moƴƴi si famille jombindiri hay son seedi ngaygu e yawreji di be wadata ma den sika janano si kon fami be wawata be bata parce que na ambe darata be andi ko abi do kaw mabbe ma ko aya no na wori mo be yitide ton be yewtay ton réunion ji wadete donc jettide tobe peede ndebe jetta fere fi innu gola waden kaari jo hunde kaari be tawete be si watta hara ko nena ma hara ko bemma donc ko dum watta tawata si fami jombindiri be seedi yawre ma piiji ma ngaynguji ko be faalete wadde ande bon ma gorko on marsata ay mo mandone ko dum non do den faamude